Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Fayda ko heewi kon fii ɗaɓɓugol jawdi, haray kafdugol ngol no e nder muuɗum. Si anndaaka ñaawooje kafdugol ngol, ko honno ko heɓi kon senndirtee, ko honno golle ɗen senndirtee hakkunde kamɓe kafɓe ɓen, woɓɓe ñaamay haqqeeji woɓɓe. No ngal dambugal ɗoo, ngal seɗanay en, ngal senndindirana en ɗin nooneeji. Baabun fi ahkaami sharikatil inaan, dambugal fii ñaawooje kafdugol ko wiyetee inaan kon, kafdugol fotondirngol. Tawa no fota ittugol jawdi ndin, no fota kadi gollugol golle ɗen. Wa hiya, o ko wiyetee inaan ko, ngol kafugol ɗoo, bi kasril ayni, ko masirgol ayn waaliiɗo on ley, yaani al inaani, wonaa al anaani. Summiyat bi dhalika, ko fii honɗum o kafu ɗoo innira sharikatul inaani? O wi'i ko fii li tasaawi ash-sharikayni, ko sabu fotugol kafidiiɓe ɓen ɗiɗo, fil maali, ka ittugol jawdi, wa tasarrufi, e ka gollugol, ka waɗugol itta. Ɓe fota ittugol jawdi ndin, ɓe fota kadi golle ka société. Kal farisayni, wano waɗɗiiɓe pucci ɗiɗo, idaa sawwayaa, si ɓe fotindiri, bayna farasayhimaa, hakkunde pucci maɓɓe ɗin ɗiɗi, ɓe feppindirii ɗi. Wa tasaawayaa, ɓe fotondiri, ɓe feppii kadi fi sayri, ka yahugol. Fa kaana, woni inaana lagambe ɗiɗi, farasayhimaa, pucci maɓɓe ɗin ɗiɗi, sawaa'an, no fotondiri, no feppi. Wi'aama jooni, sharikatul inaan, ko fii honɗum wi'aa ɗum ɗoo? Ko nanndingol waɗɗiiɓe pucci ɗiɗo, si ɓe feppindirii pucci maɓɓe ɗin ɗiɗi, tawa hiɗi feppi yet, hiɓe yaadude, hiɓe fiilondiri, hiɓe yaadude, tawa ko'e pucci maɓɓe ɗin no feppi, lagambe ɗen no feppi, hiɓe yaada ɗon. Ɗoo, nguu kafu ɗoo, ka tawata mo bee maɓɓe ko itti kon, e oya ko itti kon no fota. Mo bee maɓɓe ko gollata kon, e ko oya gollata kon no fota, no feppiri non. Ɓe inni no wa'i wa ɓee waɗɗiiɓe ɗiɗo feppinɓe pucci muuɗum hino yaadude. Ɓee ɗaa kadi ɓe itti jawdi maɓɓe ndin, hiɓe gollude, hiɓe yaadude. Wa dhalika, waɗi non, anna kulla wahidin, wonde kala gooto, min ash-sharikayni, immorde kafidiiɓe ɓen ɗiɗo, yusawi, no fotondiri, al akhar, e oya, fi taqdimihi, fi addugol mo, maalahu, jawdi makko ndin, wa amalahu, e golle makko ɗen, fi sharikati, ka kafu. No wa'i no wi'ruɗen non, kamɓe ɗiɗo non, kafidiiɓe ɓen, mo bee itti jawdi muuɗum, ari kadi, ari kañum e golle mum ɗen, e hoore mum, e ɓanndu mum ndun no gollude. Ɓe feppii ter, ɓe fotii ka ittugol jawdi, ɓe fotii ka gollugol golle ɗen. Fa haqiqatu sharikatil inaan, o wi'i tigi tigi, ko woni kafdugol o noone ɗoo, an yashtarika, ko nde kafata, shakhsaani, yimɓe ɗiɗo, fa akthara, maa hara ko ɓuri yimɓe ɗiɗo, ɓe kafida bi maalayhima, e jawle maɓɓe ɗen ɗiɗi, bi haythu, nokku ka tawata, yasiraani, ɗen jawle maɓɓe ɗiɗi wontay, maalan, jawdi, waahidan, wootiri. Ɓe itta jawle maɓɓe ɗen ɗiɗi, ɓe piitindira wonta jawdi wootiri. Ya'malaani fiihi, ɓe golla e ndin ɗon jawdi, ɓe gollira e ndin jawdi maɓɓe ɗin, bi yadayhima, juuɗe maɓɓe ɗen ɗiɗino. Aw, maa ɗum, ya'malu, gollay, fiihi, e jawdi ndin, ahaduhuma, goɗɗo e maɓɓe, wa yakunu lahu, laatanoo mo non, minar ribhi, immorde e tono, aktharu, ko ɓuri ɗuuɗude, min nasibil aakhari, e di geɓal oya ɗimmoojo makko on, sabu lakkere makko nden, njoddi golle makko ɗen. Imma, kamɓe ɗiɗo non mo bee itta jawdi, ɓe fota ittugol jawdi ndin, ɓe golla kamɓe ɗiɗo non ɓe fota gollugol. Maa ɗum, ɓe ɗiɗo non ɓe itta jawdi, kono gooto e maɓɓe golla, Kono ka tono ndaaroyee embere njoddi makko ndin, ɗum ɗon daaƴee taho o jonnee, on tumaati non ko lutti kon ɓe senda hakkunde maɓɓe. Ɗiɗo ɗiɗi no ngaray ko sharikatul anan. Wa sharikatul inani bi hadha al i'tibari al madhkuri, o kafu fotondirgol ɗo e o tasakuyee jantaaɗo ɗo, e o noone jantaaɗo ɗo, e sifaaji muɗum, jaizatun, no dagii, bil ijma, e fottaangol karamokooɓe ɓen. Si tawii yimɓe ɗiɗo ɓe ittii jawdi mo bee ko itti kon, tawa e ko oya itti kon no fota, ɓe piitindirii jawdi maɓɓe ndin, ɓe haldii yo ɓe njulor jawdi ndin, maa yo ɓe mahir ndi cuuɗi ɓe yeeyita, maa yo ɓe soodu ndi teerenji ɓe yeeyita, maa yo ɓe remiroy ndin ɗon jawdi ñaametee, maaro, maa ngawri, maa muutiri, maa kaaba, maa yo ɓe aawiroy ndin jawdi maɓɓe ɗon dinɗe. Si leɗɗe ɗen rimii, ɓe tetta, ɓe yeeyita, ɓe senda tono on, ɓe fota. O noone ɗo, ngal gollondiral ɗo no dagii. Ɗum ɗo no fottana hakkunde karamokooɓe ɓen, si shartiiji ɗin timmii, haray ngal gollondiral ɗo dagike. Kama hakahu Ibnul Munzir, wano o karamokoojo wiyeteeɗo Ibnul Munzir no o fillori ɗum non, wonde karamokooɓe ɓen no fotti e muɗum. Rahimahullahu, yo Allah yurmi mo, yurmina karamokooɓe ɓen fof. Wa innama ikhtulifa fi ba'di shurutiha. Anndu ko yeddondiraa wo, ko yoga e shartiiji ngal gollondiral ɗo. Yoga e shartiiji goo non fottaaka. Woɓɓe ina ɗum ɗon bee ɗum ɗon, woɓɓe ina o wayna bee ɗum ɗon. Kono si tawii ɗin shartiiji fof timmii, wonde gollondiral ngal no dagii, ɗon kan yeddondiraaka de. Wa yanfudhu tasarrufu kullin min ash-sharikayni fi mali ash-sharikati bi hukmi al-milki fi nasibihi wal wakalati fi nasibi sharikihi. Wa yanfudhu, no siiñe, no dagoo, tasarrufu, firlitagol, ko fewjugol, ko waɗugol, maa ittugol ko waɗanoo, kullin, gooto kala, min ash-sharikayni, immorde e kafidiiɓe ɓen ɗiɗo, fi mali sharikati, ka jawdi kafu. Gooto e maɓɓe kala no newnanaa yo o waɗu goɗɗum e ndii jawdi, yo o gollu e nder mayri. Kala ko o golli e nder mayri, haray ɗum ɗon ƴettaama en considération, ɗum ɗon jaɓaama, ɗum ɗon siiñaama, ɗum ɗon firtataake. Fii honɗum? Bi hukmil milki fi nasibihi. Telen ka e geɓal makko e nder jawdi ndin, ko konti wonde ko o jeyi, o fewji, ko o jeyi, o waɗi. Ko neɗɗo waɗi e nder jeyal muɗum, e jeyateeri muɗum, ko o waɗi ɗon kon, o jaɓante. Wal wakalati fi nasibi sharikihi. Telen senngo jawdi ɗimmoojo makko on, si o fewjii ɗon kadi, o waɗii ɗon, haray himo jaɓanaa, ɓay ɗimmoojo makko on no halfini mo, no newnani mo, no lontini mo. Ko ɗum waɗi goɗɗo e maɓɓe kala gollay e nder jawdi ndin, wasi ko kanko tun jeyi. Geɓal ko o jeyi kon, hii, ko kanko jeyi, mo fewjire e nder ko o jeyi. Geɓal ngal ɗimmo makko on jeyi, himo fewjire, ɓay ɗimmo makko on no lontini mo, no newnani mo yo waɗ. Si jon jawdi newnanii ma ya waɗu e jawdi makko ndin, ya yeeyu ndi, maa ya ittu e jawdi makko ndin, sooda goɗɗum, maa ya luwin, maa ya luɓu, maa ya ñawlu, maa ya ƴantoy ko ñawlanoo, haray dagike ka waɗaa ɗum, a lonti mo. Idan gooto e maɓɓe kala fewjay e nder ndii jawdi kafaandi, wasi ko kanko tun jeyi fow. Senngo goo ɓay ko kanko jeyi, senngo ɗimmo ɓay o lontina. O wi'i, li anna lafza sharikati, sabu konngol kafudi, yughni, ɗum no yoni, anil idni, gaay wi'gol mi newnanii ma, wi'gol en kafii, ɗum ɗon yoni, e wiigol, awa jooni mi newnaniima ko kafuɗen ɗo ko yaa fewju fii muuɗum. Min kullin minhuma lil akhar, wonande gooto e maɓɓe kala wonande ɗimmo muuɗum. Ɓay tun ɓe fof ɓe wi'i kafen golliden. Mo bee wi'i awa mi jaɓi, kafen golliden. Ka konngol wi'ugol kafen golliden, ɗum ɗon gayni, lontike wi'ugol awa mi newnaniima telen ko mi jeyi kon min ya a fewjoy. Awa newna an ka telen senngo maa ngon ko jeyɗaa kon yo mi fewju. Ɓay tun wi'aama kafu, anndaama ɗon tilqa'iyan, automatiquement, ko wonde haray mo bee fewjay e ko jeyi kon, fewjora kadi e ko oya jeyi kon. Idan mo bee duŋanike oya, telen senngo ko jeyiri kon. Wattafaqu, ɓe fottani kamɓe karamokooɓe, ala annahu, wonde ko haani anndugol kon, yajuuzu, no dagi, an yakuna, nde wonata, ra'su maali sharikati, hoore jawdi kafu ndin, minan naqdayni, immorde hara ko mbuuɗi ɗin ɗiɗi, almadrubayni, tafaaɗi ɗin ɗiɗi, imma ko dirham, maa ko diinaar, maa ko ko lontii ɗin ɗon ɗiɗi, immorde e kaalisiiji woodaaɗi ɗin fewndo ɗoo. Woni ko franc guinéen, woni ko franc CFA, woni ko dollar, woni ko euro, woni ko yen, woni ko doc, woni ko woni. Ɗum ɗoo ɓe fottani wonde si tawii hoore jawdi société on ko mbuuɗi, ɗon haray dagike. Li anna nnasa yashtarikuna bihima. Sabu yimɓe ɓen woniino no kafidaynoo e ɗii ɗoo ɗiɗi, diinaaru maa dirham, min zamani nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, ɓorde fewndo Nelaaɗo, ila yawmina haadha, haa e ngal ñallal meɗen hanndewal ɗoo, min gayri nakirin, ko aldaa e yeddude hay gooto, wi'aali ɗum gasataa, wi'aali ɗum moƴƴaa, wi'aali ɗum wattaake. Sociétéji ko wona e waɗeede kon fof, ɓorde fewndo Nelaaɗo haa hannde ka jooɗiɗen ɗoo, sociétéji ɗin, capital jawdi majji on ko diinaaru maa dirham maa mbuuɗi fewndiiɗi wo fewndo, ko ɗin wonata capital ngal. Ɗuuɗaaka yi'eede ka kafu waɗa, société waɗa, tawa capital mum ngal ko ciment, maa capital mum ngal ko tôle, maa capital mum ngal ko maaro unaaɗum, maa capital mum ngal ko defte, maa capital mum ngal ko tapiiji. Ko wiyetee addu mbuuɗi haa saabakaari, min kadi mi adda mbuuɗi haa saabakaari, waɗen société. Jooni non, on société ɗon, ko honɗum o gollata e muuɗum? No waawi hara ko o gollata ko e marchandise, hara ko fii ciment tun. No waawi hara ko fii tôle tun. No waawi ko fii conci tun. No waawi ko fii leyɗe tun. Ɗoo ko fodde no ɓe fottirani wo ko e senngo honngo ɓe gollirta. No waawi hara ko e piiji buy. Ɓe ukkoto ka farine, ɓe ukkoto kadi ka ciment, ɓe ukkoto ka tôle, ɓe ukkoto ka leyɗe, ɓe ukkoto e nooneeji ɗin fof ka tawata no dagii ka jawdi ɗaɓɓiree. O wi'i, waxtalafu, ɓe luutondiri, kamɓe karamokooɓe ɓen, fi kawni ra'sil maali fi sharikatil inaani min al uruudi. Ɓe luutondiri non fii wonugol hoore jawdi ndin e nguu kafu ɗoo, tawa ɗum ko marchandise. Si innaama uruud, uruud ko jam'u ard. Ardu kala ko tawata naa mbuuɗi, haray ko ardu woni. Fa qaala ba'duhum, yoga e karamokooɓe ɓen wi'i, laa yajuuzu, dagaaki ka waɗen société, tawa ko ittuɗen kon wonaa mbuuɗi, wonaa mbuuɗi woni capital on, ko marchandise woni capital on. Li anna qiimata ahadil maalayni, sabu qiima jawdi go'o e jawle ɗen ɗiɗi, qad taziidu, no waawi ɓeydaade ɓura, ɓurtoya, qabla bay'ihi, ko adii yeeyugol ɗum. Tawa wala taziidu, hara ɓeydaaki, qiimatul maalil aakhar, qiima ndiya jawdi. Fa yusharika ahaduhuma al aakhar, o kafida goɗɗo e maɓɓe e oya, fii namaa'i maalihi, e kafugol e ɗuuɗugol ɓeydagol jawdi makko ndin, tawa kanko ko makko kon ɓeydaaki. No ɗum laaɓirta. Jooni innen waɗen ɗoo société. An hiɗa jogii ciment. Min miɗo jogii tôle. Halden waɗen ɗo société. Kafiden jooni, an ittu siman ma on, min mi itta tôle an on. Jooni halden e misal, capital men on ko 100 millions. Jooni an ittu siman beru 50 millions. Min mi itta tôle beru 50 millions. Hawten on tôle waɗen e on tôle on e siman on waɗen e magasin. Ma waɗen tôle on e magasin ɗa, waɗen siman on e magasin ɗa, yeeyen. Si en yeeyi ɗum ɗon, ko yeeyuɗen heɓuɗen mbuuɗi o, yahen kadi soodoyen goɗɗum. Suwa ko siman soodoɗen, ma ko tôle soodoɗen, ma ko conci, ma ko ɗum ɗa, ma ko ɗum ɗa. Adda siman ma on paaka, mi adda tôle an on mi paaka. Woɓɓe wi ɗum ɗo dagaaki. Fii honɗum? No waawi jooni fewndo ka inndiɗen ɗon, innuɗen jooni, jooni 50 millions, ɗum ko hawta fen ɗo, ko masalan ko tonne 200. Adda on tonne 200. No gasa ɗon e en yeeyitoyde, tawa on tonne 200 jooni no waawi heɓude million 60. Fewndo ka yeeyte noon tawa qima on ɓeydinoke. Hara na bénéfice ko heɓeten kon, kono mana jooni toon siman ɓeydike. Satti ka marché. Laawol kisal ko laawol peewol. Tawa noon min toolje ɗen haa jooni, ɗen toolje ɗen mi addi ɗon, haa jooni mo faalama yeeyitude wano ɗen ɗon, e prix en gros, haa jooni ko 50 millions nde yeeyitete. Kono an, siman ko marɗa kon fewndo mo yeeyitay mo en gros, ɓeydinoke jooni ko 60 millions o yeeyitete. Jooni noon en kafi, o 10 millions ɓeydiɗo ɗo e hoore siman ma on jooni woni ko ka hoore ma nan kun ni. Min noon, min ɓeydaaki. No wayi jooni, wa si tawi en kafi, an ko 60 millions ittuɗa, min ko 50 millions mi itti. E hoore, tono on ɓurdoyta. Maanaa mum jooni, on 10 millions ɓeydiiɗo, bi amili suuq, ko marché on toowi kon, min jooni mi ƴetti, mi naati, mi ƴetti 5 millions, an a ƴetti 5 millions. E hoore honno mi ƴetti on 5 millions ɗon? Ɓe wi gasirtaano. Jooni ɗo, haray ko honno watten? Yeeyu sima ma on jooni, an tun tun taw en kafaali. Jooni en faala waɗde société mo capital muɗum woni 100 millions. An ko 50 millions itta, min ko 50 millions ittata. Jooni noon an ko toon, ko sima wonɗa yeeyude, maa ko ɗum marɗa, min kadi ko toon mi mari. Jooni mo ɓe yeeyi ko mum ko. Kañum anndi ko prix honɗum yeeyata. Ko lannda ko mo ɓeyo addu 50 millions. In ɗon piɗɗe ɗon fuɗɗoɗen ɗon noon société on ɗon. Ndaaren ko honɗum naateten. On faami? No serti. No ɓattondiri kono no serti. Ko waɗi noon, ɗo kadi so tawi jooni ko no waawi kadi, on simon ɗon kadi, ma tool on, prix on kippo. Jooni hari fewndo ko addata, ko adduɗa ɗon kono heɓata 50 millions. Kono ni fewndo ɗo ni, si en yeeyti fewndo ɗo, kon ko adduɗa ɗon ko 40 millions heɓata. Adda jooni sonko. Min ko an ko ɓeydike, an ko ma ko ɗuytike. Mi annda si o soti, o kafu meɗen, mi annda no ɗum woniri. Mi annda si kata naataali e ɗum. Tawi. O wi, "Wal qawlu thani", konngol ɗimmol ngol, "jawazu dhalika", wonde ɗum no dagi. "Wa huwa sahih." O wi ko ɗum woni ko selli ko. "Li anna maqsuda sharikati", wo sabu ko faanda kon e kafugol, "tasarrufuhuma fil malayni", ko kamɓe ɗiɗon ɓe gollugol e jawle ɗen, ɓe firlito, ɓe fewja e jawle ɗen ɗiɗi non, jami'an kamɓe ɗiɗo non. "Wa kawnu ribhil malayni baynahuma", e wonugol tono jawle ɗen ɗiɗi non ko hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, kamɓe kafi. "Wa huwa hasilun fil urudi", ɗum ɗo no waawi heɓaade si ko marchandise woni capital ngal, "ka husuli fin nubudi", wa si tawi hara ko mbuuɗi kadi woni capital e société o. Ko gon ko wiɗo ko, ko non woniri, ko selli kon no dagi. Ko waɗi, honɗum waɗi? Hunden taw ko yarlondiral. Si en haldi jooni ittu e ciment beru 50 millions, mi itta tôle beru 50 millions, mi adden ɗo, piɗɗen ɗo jooni, yeeyiten ɗum ɗo, on watta mbuuɗi on tumaati non, golliren ɗum ɗon. Haray en yarlondiri fii jooni, ciment on cippike ma ƴawi prix mum, ma tool on prix mum cippike, ma ƴawi, ko woni jooni en kafi, jooni si ko an ari ka magasin, a yeeyay, si ko arɗo fii tool, a yeeyay tool on, si ko arɗo fii siman, a yeeyay. Min kadi si mi ari, mi yeeyay. Wayi jooni wa si tawi ko min tun jeyi tool on wo siman on wo. Wayi wa si ko an tun jeyi tool on wo siman on wo. Ko ɗum ɗo wonno ko ɗaɓɓanoo kon ka kafu. Jooni non toowugol prix o marchandise ɗo e joltugol oɗa, ɗum na e junngo ma woni, na e junngo an woni. No waawi hannde ko ko ma kon ƴawi, janngo ko an kon ƴawoya, ɓuri ko ma kon. Ko ɗum waɗi yarlondirgol ngol fuɗɗoda e hoore ɗum ɗon, ella o alaa. Ella o alaa, madama en jaɓi wonde jooni ko ko adduɗaa ɗo e siman, ɗum ɗo ko beru 50 millions, hii. Min kadi ko mi addi kon e tool ɗo, embere muɗum fewn ɗo ko beru 50 millions. Kasi jawɗe woni, a addi jawdi beru 50 millions, mi addi jawdi beru 50 millions, jooni non ko ɓaɗɗo heɓi yeeso. Ko toowi kon ko enen toowani, ko jolti kon ko enen joltani. Ɓay si ko mbuuɗi kadi addunoɗen jooni, ƴettuɗen ɗi mbuuɗi soodoɗen, waawi soodoɗen ɗi marchandise, prix on cippo, perde, kafen perdi ɗi. Idan, no dagi ka wona hara ra'sul maali on, hara ko urud. Wa yushtaratu, no shartina non li sihhati sharikatil inani, fii sellugol ngu kafu fotodugol ɗo, an yashtarita, nde ɓe shartinta, li kullin min asharikayni, wonande gooto kala e kafidiɓɓen ɗiɗo, juz'an, geɓal, min arribhi, immorde e tono on, musha'an, tawa ko ukkitingal e fow, ko jillungal e fow, ma'luman, anndangal. Si innama ko musha, ko ukkiti nder ton fow, o wi ka thuluthi wa rubu'i, wa wi'gol tataɓal ngal ma nayaɓal ngal. Sellata jooni ka waɗen ɗo société, itta 50 millions, mi itta 50 millions. Jooni ɗen njulaade. Eɗen soorde farine, eɗen soorde ciment. Innen jooni an, ko heɓirɗen ka farine kon, ko an jeyi, an geɓal ma ngal ko ɗon yaltata. Min kadi ko heɓirɗen ka ciment kon, geɓal an ngal ko ɗon yaltata. Sellata, haada laysa musha'an. On haray ukkitaaki e fow. Happaama, jooni ko hayta dagora non, no waawi yangoɗen ɗo lewru lebbi ɗiɗi, tawa ko ka ciment tun wonɗen e heɓirde fayda, ka farine, ɗon ko heɓagol wona, alaa e heɓaade. Tonooji ɗin ko ɗa tun woni heɓaade, ɗa ko tanaaji woni arde fayda. No waawi, jooni non, ƴawoya senndugol ara, ah, non, an telen ko wiyanoɗaa ko ɗon heɓirta ɗon, heɓaaki ɗon, ah, an ko ya muñño. O woye, ay, nde ari ko heɓuɗen e ɗum ɗa, en heɓiɗa toon 30 millions, ɗa ko heɓuɗen ko 5 millions, ko honno ɗum wonirta? O, ɓay en haaldiino, jooni an ko 5 millions, ƴetta mi ƴetta 30 millions. Eyi, son kay. Ah, tuma ko kafa kon gooto ƴetti wo, son kay. Son kay, so no so tawi ƴettuɓe ɓen no satti hunnduko, ɓe a memina ɗumen. Ayi, on memini gere on. Ko onon meminooɓe gere de. E, ko an memini gere on. A haɓɓiti ko kafa kon, a henndoto an tun watta ka jiifa ma e kunfe maɗa. Wiya na e gooto wowlu goɗɗum. Wowlu ɗo ina on ko gerenteejo. A heɓay gerenteeɓe buy. Idan, jooni ko yen wi'u, ko heɓi kon fof, tono ko heɓori ka farin kon, ko heɓori ka siman kon, ko heɓori ka conci kon, ko heɓori ka leyɗe kon fof, ko yen mooɓindir ɗum ɗon fof non, innen awa an ko tataɓal henndotoɗaa, ma an ko feccere, min feccere. No haaldiraa fottiraa o. Si tawii ko gooto woni e gollude, o yaala e gollude, eɗen anndi haray golloowo on no waawi wi'eede jooni, ɓe inna awa tono on, tataɓe makko ɗiɗi, ko an wonɗo e gollude on jeyi. Oɗa ittuɗo jawdi gollaali, tataɓal o ƴetta. Ɗon en anndi tono on, ko yo sennde pecce tati fotayɗe. Ko heɓoriɗaa, ko heɓoriɗaa, ko heɓoriɗaa fof ko yo mooɓindire haa gayne. Feccee noon pecce tati. Ɗiɗi je ɗen ƴettee jonne wonɗo e gollude on. Ɓay kanko jawdi makko ni no toon, lakkere makko nden no toon. Oɗa mo jawdi mum woni toon tawa lakkere makko alaa, o ƴetta tataɓal. Ça dépend no ɓe yewtiri, ɓe fotti o, maqatil huquq inda shurut. Définition, mo bee ko heɓata kon, e ko heɓata ɗum kon, ko ka fuɗɗoode law, ka yewti, ka haaldi fotti, ka dedi. Ko ɗo ella woni e nder gollondire men ɗen. yewtataake fotte law, ko e hoore honno wona e gollideede. Ko mahen tun, remen tun Allah sankay. Marsata, ko ɗum sakkitorte ko siiɓondiro. No gasa e ñaawindiroygol, e wi'gol mi accidii ma e Allah, ɓay ko nii, ha, moodi, mi golla ɗo duuɓi 2, tawa ko ɗum ɗo mi heɓi. E gasi mi accidii ma e Allah. Ma golloowo so anndi muraani ko noon, kan kadi watta sortude seeɗa. Sorto ɗumano, sorto manka, ɓay mi annda ɓe, mi golli ɗo hitaande, hay huunde ɓe innaali lan koni mi annda kon to hokkita. No niɓɓiti. Ko ɗum ɗo e jogal lan ɗo nani. Idan, piiji ɗin ko yo ɗi yewte law, ar golla ɗo, lewru mi yoɓete haa saabakaari. Kala ko heɓi ga tono, ta gite ma yaa ton. An ko a golloowo simple. Lewru ndun ko huunde kaari mi yoɓete. A nani, hii, a ko mi ñaamata kon non, ga coƴƴa go Madina ga e transport on koye honɗum, ko ya ittu ka ka njoddi ma, ɓe mi yoɓete 2 millions. Ko an anndi ka ittata kooƴe, ko an anndi ka soƴƴata, transport ma ko an anndi. Ko ya ar ɗo leere tel, uddita boutique on haa leere tel. Ɗon ko noone goo. Maa ɗum yeeyu ɗo, kala piihun yeeyaa kun, hiɗa jogii 2% e prix makko on, 2%, ma 1%, ma 0,5%. Ɗo jooni, ko yeeyaa kon fof wona e calculoyeede, a, en yeeyi million 50 e nder lewru ndun ɗo. Million 50, 1% muɗum ko haa saabakaari, awa, ihi. Ko be définisse, laɓɓine pos, si tawi ko kafuduɓe, mo be ko jelu heɓata. Si tawi no ɓurdi ko itta kon, ko moƴƴi ko yo waɗe ashum. Société on yo waɗane geɓe, geɓe. Innen jooni, société on ko mo 100 millions, ko woni capital makko. Innen jooni o 100 millions, waɗanen mo, wi'en mo ko geɓe 10. Bi maana geɓal be 10 millions, geɓal be 10 millions. Jooni noon ko bénéfice on ko e ɗe geɓe wona senndeede. Bénéfice on ko senndoytee ko 10. Jooni on anndi ko geɓe jelu ƴettata ɗo. A anndi geɓal ɗo ko 10 millions. Inna min ƴetti geɓe jeɗɗi. Bi maana 70 millions. Ka. Oɗa jooni lutti geɓe jelu, lutti geɓe tati. Goɗɗo ne ƴetta, mi ƴetti ɗiɗi. Ɗum ko 20 millions. Goɗɗo ne mi ƴetti gootal, 10 millions. Oɗa itti 10 millions, oɗa itti 20 millions, oɗa itti 70 millions. Ɓe julike e nder lebbi ɗiɗi, ɓe heɓi 30 millions. Honno ɓe senndirta ɗi? 30 millions divisé par 10. Ko yalti ɗon kon, jooni kon ɗum wona e ndaarede mo ɓe geɓal muɗum. Oɗa waɗane ɗum ɗo multiplié par 7, oɗa multiplié par 2, oɗa ko gootum. Ɗo woni hara kafɓe no ɗuuɗi, tawa ko ɓe itti kon no ɓurdi, ko ni doit senndireede. Amma si tawi kafɓe ɓen ko ɗiɗo pet kafi, ɓe haaldi ko yo ɓe, ko ɓe itta kon yo fotu ter, ɓe fof ɓe golla. Ɗon ko 50%, 50%. Si tawi ko gooto gollata, oya gollata, calculé ɗon njoddi makko ndin ko jelu. Ɓe waawi fixude njoddi makko ndin, ɓe inna lewru be lewru, ko wonɗa e gollude kon, ɓe jonnete 1 million 500. So o jonnaama on 1 million 500 par lewru, hannde kadi bénéfice ko heɓoyi kon, ɗum noon senndoye pecce ɗiɗi fotayɗe, mo ɓe henndo, ɗum ɗa ko lakkere makko nde, ɗum ɗa ko fii jawdi, ko jawdi makko wondi e gollude ndi. Naam, o wii, bee tono gooto e maɓɓe kala geɓal mum ngal ka tono wona hara ko e nder tonooji ɗi fow ukkiti nder ton, hara kadi no anndaa ko jelu. Li anna ribha mushtarakun baynahuma, sabu tono on no kafa hakkunde maɓɓe. Fala yatamayyazu nasibu kullin minhuma illa bil ishtirati wa tahdidi. E geɓal goɗɗo e maɓɓe waawataa ko senndindiraade e tono mo ɓe kafi on, si wonaa sharɗineede happee kadi. Jooni, si tawii ɓe kafi ittugol ngol, tono on ka lasli, tono on ko kamɓe fof jeyi. Jooni noon, ko honno anndorta oo ɗoo ko haa sabakaari heɓata e tono on, oo ɗoo kadi ko haa sabakaari? Ɗum ko sharti on law. Ko yowi oo ɗaa ƴettay sulus, maa ƴettay rubu, maa ƴettay nisfu. Ɓe fotta e hoore ɗum ɗon. Si hama haray, kono e hoore ɗum ɗon senndoyte. Muuluwal ngal wallinaama, haray hannde kadi ko waɗagol ɗon tun, ko watte ka muuluwal kon. Falaw kana nasibu kullin minhuma min arribhi majhulan. Si wonino jooni geɓal gooto e maɓɓe kala, e tono on ko ɓe heɓoto ton kon anndaaka, aw shurita li ahadihima ribhu shay'in muayyanin min almal, ma shartinama goɗɗo e maɓɓe tono e nder huunde toɗɗaande e nder jawdi ndin, aw ribhu waqtin muayyanin, ma o toɗɗanaama tono heɓotooɗo e nder tan heppaaɗo e nder balɗe 15 ɗo ko heɓi kon ko an, balɗe 15 ko heɓoyi ton kon ko min. O wi, aw ribhu safratin muayyanatin, ma tono ko heɓoto kon e nder voyage toɗɗaaɗo. E o voyage ɗo, so yahi Chine, ko heɓoyi ɗon kon fof ko an. Voyage aroowo on, min kadi ko heɓoyi ɗon kon ko min. O wi, lam yasihha, haray sellata o kafu ɗo fi jami'i hadhihi suwar, dendanangal ɗi mbaadiiji limtaaɗi ɗo. Limadha? Li annahu, sabu kadi yarbahu, no waawi tonaade al muayyanu, ko toɗɗanaa ɗo wahdahu kanko tun. No waawi wiye o voyage ɗo ko an, voyage aroowo on ko min. O voyage ɗo heɓo tono buy, voyage aroowo on perde wona. An a heɓi, min mi heɓaali. Si en wii jooni ko yeeyaa kon e nder nde yontere ɗo ko an, ko yeeyaa yontere aron nden ko min, no waawi nde yontere ɗo ronko heɓaade, tawa ko yontere aron nden heɓuɗen tono. Ɗon kadi sonko waɗay. Si en wii ko heɓori ɗo kon ka farin ko an, ko heɓori ka tool ɗo ko min, si ronki heɓaade ka farin, heɓike ka tool, sonko ari. Idan ɗiɗo mbaadiiji fof dagata. O wi, wa qad la yuhassilu ghayra ad-darahim al-muayyanata, no waawi, al-muayyanati, no waawi hara heɓoyaaki sina mbuuɗi ittanooɗi ɗin, toɗɗanooɗi ɗin. Innama jooni, awa, e nder o 20 millions ɗo, ko o golli kon ko an. O 20 millions ɗa ko golli kon ko min. Ɗi alaa ka jillindireede. Ɓe ɗo no gollude, ɗa no gollude. No waawi ɗiɗo golla ɗi ronka heɓude. Ɗi to golla heɓa. Aray marsali. Wa dhalika, ɗum ɗo, yufdi, no hewtina, ila niza'i, faade e pooɗondiral, wa daya'i ta'abi ahadihima, e yeebagol yangi goɗɗo e maɓɓe, tampere maɓɓe, dunal akhari, ga e oya. Ɓe yango e nder lebbi ɗiɗi, tawa ko ngo sengo ɗa tun, o ɗa tun heɓi, ɗa heɓaaki. O ɗa yeebi, haqqe makko on yeebike, yangi makko on yeebike, o tampi, o joldi, o ƴawri haa kono njurayaagal kono wonde heɓo, wonde ronka heɓaade. Ɗum adda e honɗum? Accu mi accata. Adda e sonko. Wa dhalika, ɗum ɗo, mimma tanha anhu shari'atu as-samhatu, ɗum ɗo no jeya e ko sharia newiiɗo on haɗata. Sharia on jaɓata ɗum few. Li annaha, sabu o sharia, ja'at, o ari, li daf'il gharari, fii pottingol ɗayne, janfa, wa darari, e pottingol lorra. Ko o sharia Islamu arani en, ko fii pottingol ɗayneeji ɗin hakkunde meɗen, ta en ɗaynindir, ta en janfondir. Allah no anndi banu Adama no kalɗi haa no jogii kala bantayaagal, kiltu, kaltuure no ɓurda, ƴoyre nden e haqqillaaji ɗin e polto paltaare nden no ɓurda. Laawol kisal ko Fii noon wota ƴoyɓe ɓen janfo ɗayɓe ɓen, sharia on wallini laawi ka rewe, ƴoyɗo waawata ñaamde ɗayɗo few. Kala ka tawata ɗo, si arii tun, janfa naata e nder ton, goɗɗo ñaama oya, sharia nder ɗo no harmi, ngal gollondiral ɗo dagaaki. So ndaari e nooneeji ko sharia on harmini e gollondiri buy, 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 buy. On ndaaray tun, yurnoɗon tun, on yiyay ton kisan, on taway si ƴoyɗo e ɗayɗo gollidi, ɗayɗo golle, ƴoyɗo ñaamay ɗayɗo on. Lislaamu innana ɗum ɗo gasta. Ko waɗi ɗum adday sonko, adday gere, adday piiro, bal adday warindiro. Jawdi ndin no hulɓini. Si ñaamaama, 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 haa ñande fettoy, ñande ñaamete ɗon, anndi mo ñaamee ɗo nde ñande, kanko e ñaamay ɗo, ɓe ñaamindire. Hein? Idan ko ɗum sharia on no nunɗi. Piiji ɗin fof sharia on lelnay ɗum ka bee ka ɗum haani lelneede ɗon, tawa si rewaama ɗon, sonko watta pew. Si mi annduno, alaa ton ka sharia. Ko waɗi, haray piiji ɗin fof no weeɓi, no laaɓi pos. Ko haani kon, kala gollondire ɗen ko eɗen mahe e hoore binndol, e hoore seedeeji. Mahagol tun e hoore hoolaare adday bonnitoygol hoolaare. Saa'i Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Ya ayyuha alladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuh." Ko onon yo gomɗi, o wi'i gomɗinɓe, julɓe. O wi'i si on ñawlondiri ñamaande, tawa wonay neeɓa si nde yoɓitee, windee. Kaari no ñawli kaari haa saaba kaari. Ɓe haldi o yoɓitay mo ɗum ñalaande kaari. O yoɓita mo ɗum nokku kaari. Ko hombo tawa haa o ñawli ko kaari e kaari. E hino ka ɓe siiñi ɗon. Si ɗum ɗon winndaama, ɓe mokobaaɓe ɗiɗo, kummaluuɓe, hara na yette sooɓe ɓe siiñi. Awa mo bee jooni hendike kaydi jogike, wi'ugol, "O wayi min mi ñawlaaki ma ɗum alaa ton hannde kadi." Kono si naa ɗum, haa no weli fiyaaka wi'ugol, "Min, hakkunde ma e Allah miɗo ñawli ma." E Ceerno Sow, a yejjitii ko arɗaa tawɗaa miɗa hewti ɗon hakkunde meɗen. Yaa anndi ko hoolaare mi jonni, min a jonna lan haa hannde a huunde. Mi joganaaki ma fus, tammaaru mi joganaaki. No weli fiya? Rowtani ndeya, goɗɗo o noddan o, ɓe lanndii mi ko honno problème, honno ɗum, kono mi anndiri muskila, man mi anndaa neɗɗo on shakhsiyan. O naɓi mbuuɗi wersagol ka Ecobank, wonɗo ɗo Bellevue ɗa. O ari o tawi ɓe fermude. Tamo jogii 50 millions. Tawi ɓe fermata. Ɓe wi janngo. Kanko mo waɗi ka balliye, imo jogii weldiɗɗo moƴƴi hoɗɗo takko ɗo, takko aafiya ɗon. O wi, "Ɗiɗon, ɗi muɗɗo, o limi ƴettugol ɗi mi yaha ka balliye to, muraaɗi ɗin to welaa fii yettotooɓe no heewi to moƴƴi. Accii mi haltude ɗo haa janngo, mi ara mi ƴetta, waɗa ɗo, mi ƴetta ɗo, mi werta ɗi ka banque ɗo." O inni, "Allah alaa, bisimilla." O ƴetti ɗo jonni mo. Kamɓe ɗo tun, ko welduɓe, naɓɓuduɓe, hoolondirɓe. Awa, janngo, o fokkitoyi tun, o noddi téléphone. Ɓe kuppiino téléphone ji ɗi neeɓi. O noddi haa o ronki, alaa e feƴƴude. E ko ɗum waɗi? E o yangi ɗon balɗe ɗiɗi. O etile haa o yiidoyi e makko. O inni, "Mbuuɗi an ɗi?" O inni, "Honɗum? Min a jonna lan haa hannde mbuuɗi." O yahi ka justice. E police ɓe ari, ɓe arrêté, ɓe naɓi ka justice. O inni, "Ko honɗum ya jogani o?" O inni, "Mi joganaaki o haa hannde e mbuuɗi. Meɗen weldino. Men neeɓi naɓude o ko ami intime. Giɗo an kartiiɗo. Kono noon fii mbuuɗi. Haa hannde min o jonna Allah hay mbuuɗi. Hakkunde ma e Allah, hakkunde an e Allah." Ɗum so woni menen alaa, ya jogi preuve. Hari goɗɗo no ɗon ko jonnuɗaa mo, gooto alaa ɗo, men ɗo tun. Kaydi o wanno, o way. A menen alaa, men alaa ka men nannga mo. Ɓe noddi ɓe ni ko honno e watta? Min ni a alaa ko waɗon. So ɗum ɗo ko laakara ɗi hettoroyta. Alaa ko waɗon. Idan, l'islam jaɓataa huwondiral ni tun mahingal e confiance tun. Ko ɓe seedeji waɗe, ko ɓe winde. Kono enen, si a ari yon ñawlagol ɗo goɗɗo, o inni, "Addu ɗon kaydi, ustaas en, winde ɗon tawa, winde ɗon, o ƴetti e juuɗe am mon tan haa saaba kaari, ɓe ɗo kaari e kaari, ɓe siiña." E ɗum hewti hakkunde men. Allahu akbar, aduna gera goɗɗum. Ko ɓay jooni a heɓi moyen a ɓuri lan ne. A yejjiti fewndo mo hunde kaari ko mi waɗanno ma, mi dépanne ma ɗum, mi jonnu ma ɗum ɗo, e yaano ɗo, honko mi waɗan ma ɗum ɗo, yandi ko mi yoɓanno hôtel, yandi ko mi wanno ɗum ɗo, ɗum ɗo. O limta ɗo moƴƴereeji ko waɗi ɗo kon fof. De A à Z. O en accu ɗon. Lanni hakkunde meɗen. No waɗa ka watta. O yaha o bonna noon innde wena. Hee. Anndi ustaas kaari ko mi wadde hannde. Mi yeeɗo ñawagol ɗon 10 millions, yo luɓan ɗon 10 millions ɗon haa janngo mi jonnitamo. Wo ko mi winndi. Woni, e? No, anndi ɓe, si ɓe heɓi, ko yin ko si heɓi tori ho, si ɓe imbude ara ɓe bewi. E? Ɗum hewti hakkunde men. No, min kadi mi yahata ka makko hannde kadi. Ya akhi, ko Allah wi yo winde. Ɗo haray, Ko ɗum ɗo woni o sharikatu al inan. Feƴƴe ka mudaraba. Idan haray kafugol gollangol yimɓe ɓen no foti e janngugol ɗum ko shartiji mum ɗin moƴƴi. So wonaa ɗum, yimɓe ɓen ɓe janfondiray e gollondire, so tawi dartaama no wona e gollidireede noon hannde, tentinii ka devise, taway ko ɓuri ɗuuɗude kon rewa no sharia on wiiri non. Ko waɗi devise waafagol alaa ton. E hinna addu ɗi mbuuɗi ɗo, mi yaha mi sensoya ɗi, mi artira. Dagaaki, no harmi. Ko ya addoy mbuuɗi senseteeɗi ɗin e sensitirteeɗi ɗin, ɗi fow joɗɗon nokku ngootum, mo bee lima haa annda timmi, ihi, limu. O ƴaɓa o lima timmi, hii, awa, ihi, an kadi limu. Lima an kadi timmi, hii, yo Allah waɗan en barke e muɗum. Ko ni woni ko haaniri kon de. Wonno no sella tawkiil, halfingol, ƴettu ɗi mbuuɗi ɗo naɓa sensanoyaami. Fewndo ɗo yaha imma ara, imo on tigi no anndi prix on. Naɓu fewndo ɗo ko wona sensireede ko 950 000. Naɓu sensanaami. Imma halfinaaɗo on, o naɓa o sensiranamo fi Allah. O artira ɗi. So o naɓi sensugol, ko yo, na yo sensu ɗon, o sensita kadi, o sensa, o sensita, haa o heɓa goɗɗum so o artira ɗiya. Ko yo sensu tun, ka o sensi ɗon, o artira ɗiya, na yo naftor ɗi few. No sella ka o inna si mi sensanoyte ɗi, a yoɓay lan montant haa saabakaari. Coggu yangi yangi, ɗum déplacement ngal, no sella. No sella ka on tigi haasna o inna naɓu, mi annda fewndo prix on ko fewndi, mi annda dollar no ƴawi ma no cippi, naɓu ko tawɗa ka marché wo, a mi halfinima, sensir ɗum artinami, adnami franc CFA, franc guinéen on, ma si ko franc guinéen o jonni mo, adnami dollar ji ɗi ma euro ji ɗi. Ɗo o woni wakiil. Ɗo ko yo yahu o sensida e juuɗe marɗo on junngo e junngo. Sensi ko junngo e junngo, waafagol alaa ton few. Luɓee lan ɗo, haa mi ɗumanno ɗo, haa mi artiroyay, sellataa few. Gollondire ɗen, ñooto ñaataare no nder ton. Iɗi tonooji ɗuuɗuɗi. Iɗi heewi addugol tanaaji. Tonooji fodaaɗi ɗuuɗuɗi. No ɗo opération si waɗaama ɗo, o 100 millions maaɗa, si miɗo jogii ɗo, si opération si mi naɓii ɗo, mi ɗumannike ɗo, a heɓay 10 millions e nder balɗe ɗiɗi. 10 millions, ii. Ah, o 100 mille tawi mi accu ɗo ɗi waali ɗo. Awa, naɓu ɗi memmina. No waawi on tigi addoya ɗon 10 millions. Annda ko e majji o ɓucci. Fiya addu, ino ɗo 10 millions ɗo, si on anndi si on faala mi artira, si tawi on faala yo ɗi golle. Yo ɗi gollu nani. Ay, ɗo mari ɗon goɗɗi kadi on faala ɗo, ma e ɓeydude. Ay, ɗan jooni ɗon 100 millions, ɗan ma yahana goɗɗo ko, addi ɗon 100 millions ɗo, manɗa ɗo, miɗo yiɗi ɗo ɗuma on, alhaali on. E taw jonna. Awa, nama o yiltina ɗo kadi seeɗa, o addoya 9 millions. Ah, e ngal ɗo ɗuma naaki no 9 millions ɗo, jogee ɗum ɗo. Alhamdulillah. Yarno, yarno haa nde wottere on timuta. Se ko e ɗiya mbuuɗi ma, wonno ƴetti o jonni seeɗa fii ya ɓeydu. Kawandi ɗuuɗi o ƴetti, o ɗo ƴetti, o juɗa, o ƴetti, o ɗa ɗuuɗi, yo monta o. O yiyataake hannde kadi. Société no wiyee Quinex. Ko watta ngoyila e makko. Kanko e Forever, hay huunde ko serti alaa. Ko ya naɓu wersa telen 6 700 000, ɓe jonne marchandise mum ko yona hay huunde, symbole. Ɓe innu ma ko ya addoy goɗɗo ka nano ma, adda goɗɗo ka ñaamo. No ɓe ɗuuɗiri o e nder jonte ɗiɗi ɗen, awa, aggu koyngal e hoore koyngal a heɓay 250 dollars haa 300 dollars. Ah, si fof ɗo anndi ɗum. A ƴetti jooni, ani 7 millions, a jonni 7 millions tawi jonte ɗiɗi kala, a heɓay 250 dollars, 300 dollars. Ah, Allahu akbar. On no nangi golle. Okki ɓe ɗum ɓe maandi. Sakkitoy ɓen, ɓen ɗon ɓe perday. Parce que ko mbuuɗi woɓɓe wona jonneede woɓɓe. Ko taƴaɗaa, tokkiraɗaa. Kopiɗaa, kooleɗaa. Ñande on ka kupete ɗon lannoy wo, ka koolete aray ala, aray ka koolete non ɗon heddoto ko vide. No harmi, Njulayaagal o makiti réseau, o fof majji kala société tawa ko makiti réseau, ko ya addo yimɓe biri biro, oɗo humo e maɗa, oɗo humo e ma, oɗo humo e oɗo, awa ƴette ko ɓen ɗon addi kon, pourcentage maɓɓe on wattaneɗa, fof ko sama kala ko ɗayni, ko fenaande, ko riba. Ko mbuuɗi mon ɗin ɓe woni yiltindirde. Dagaaki. Woɓɓe no ƴettu dari ɓe ne, "Ɓe yahi toon, hay ustaas ɓe no toon. Hay rewɓe buumiiɓe no toon." E rewɓe tiggiiɓe fof nani dalil ñolɗo, yo. Ustaas ɓe waɗi fof ɗum haray woni dalil. Fi rewɓe buumiiɓe no toon, rewɓe buumiiɓe ɗo ɓe anndaa hay huunde, anndaa ko harmi, anndaa ko dagi, no wayi wa ndiyam. Dalil ko harmi ko dagi, wonaa ɗum ndaarete, wonaa golle yimɓe ɓen. Na fii kaari waɗi ɗum ɗo de. No wayi wo woni ko docteur kaari, woni ko ceerno kaari, woni ko ustaas kaari. Na golle makko ɗen tun woni dalil. En ndaaray ko honto o cippi so o waɗi. Watta ngoyla moƴƴi, sinaa ɗum wallahi en mooɓay jawle harmuɗe. Si jawdi harmuɗi non ɗuuɗi, haray joomum heɓi problème. Hay ka taako, sa jogike ɓernde ma nden waalaaki. No woɗɗo bus jogiiɓe ɗo jawle, hiɓe maapude e majje. Hiyo, hiyo. Hiɓe anndi pellet fuɗɗoode nden, ko imma ko cigarette, ma dorogu no toon, ma beere no toon, ma piiji harmuɗi, mik makre no toon, détournement ji e ɗuma. Fon on moƴƴaa, jooni noon ɗum yahi haa ɗuuɗi. Hino noon ɗum ɗo fof sortaako e muɗum hannde kadi. Wona, no jooni noon si on ɗiɗo mannoke. Awa faalaama noon tuubude, jooni ko honno wattane ustaas en? Faale wi'ooɓe ɗum, awa problème alaa hannde kadi laaɓi poy. O waɗi, a darni cuuɗi e muɗum, a soodi terrain ji, a jogi otooji, a ñombi rewɓe e muɗum, a jogi village e piiji e piiji. A sortagol no wela fi hannde kadi. Ɗon o sortike ɗum no wotuma o woni fure, naɓugol ka ɓernde. Ɗum le haray ko muraadu. Allahu musta'an. Etoɗen fuɗɗoode nden nde laaɓa poy. Wallahi, Allah nanngitirta en yawmal qiyama fii en wonaali milliardaire ɓe. Abadan. Ko honɗum hayno heɓa mbuuɗi buy? Ko honɗum hayno heɓa otooje? Ko honɗum hayno heɓa étage ji? Ko honɗum hayno wala ɗum ɗo e ɗum ɗo? Wallahi, ngal lanndal alaa toon. Ko heɓuɗaa kon, ko honno heɓirɗaa ɗum? Honto rewɗaa haa heɓuɗaa ndi jawdi ma? Wa min malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Ko honno ɓay a heɓi ndi jawdi, ko honto finance ɗaa ndi? Ko ɗo problème o woni. Ƴettoɗen hara ka faggotoɗen ɗon, hara en feggaaki ɗon. Torike Allah, yo Allah arsuku en jawdi ɗuuɗundi, kono hara ko laaɓundi, dagiindi, waɗaandi barki. O arsuku en kadi gollitirgol no ɓuri moƴƴirde. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. Haray ko woɓɓe lanndi kadi ko wasiyee, ko honɗum wasiyiɗon ɓee sukaaɓe wonɓe yawde clandestin e mawɓe maɓɓe ɓen e ɓee ɗoo mokobaaɓe jeyaaɓe ka leydi ɗoo wonɓe waɗi réseau no naɓude ɗon? Haray woɓɓe tefi haa anndi programme on fayda ɗoo naɓeteeɓe ɓen, si ɓe hewti dernier cours woo ka ɓe embarkata ɓe ɗon. Naam. Ka ɓe embarkata ɓe ɗon. Si on tigi yoɓii mbuuɗi naadaama cours ɗon buy, si yi'ii mayde nden fayda firtay few. Ɓe, o inna, so wii o firti woo ko ɗon ɓe fennata mo, maa ɓe piya mo leɗɗe haa o maaya. Kono o yaltataa o bonna ɓe marché o. Ko imma ka ndiyam maa ɓe warii mo ɗon. Jooni noon haray ko honɗum wasiyiɗon woo mawɓe wonɓe e ɗawde ɓe fayɓe, maa fayɓe wonɓe yawde ɓe, maa ɓe mokobaaɓe wonɓe e waɗde ɗum, ɓe waɗi konngol ɗo haa? Haray ɗum ɗon woo kadi ɓe torii on mo tummbondire mon jeere diina ɗen fof yo anndintin mo ɗum ɗo. Haray muraadu mawnaadu nde ɗo woo kadi ko woni anndaade ɗo woo ko wonɓe e mayde ka ndiyam ɓe, wonaa ɓe wareede ɓe maa fenɓe. Ɗum ɗon alaa kay anndeede, ko wonɓe toon ɓen ɗum woni anndude. Naam, o biribiriwol, o clandestin ɗo, yahugol ɗo, untoyo e maayo ngon ɗo fii lummbugol yaha Europe. Ɗen anndi kala ɗin piiji haray réseau ji moolnaaɗi no woodi. Fuɗɗo ka leydi ɗo, yaha e leyɗe wonɗe takko ɗo ɗen. Groupe goo no ɗo, woɓɓe goo no Mali, woɓɓe goo no Niger, woɓɓe goo no Libye, woɓɓe goo no Algérie. Ɗiɗo fof no jogii toon, réseau wi ngin no toon, ko ɓee ɗo embarkata, naɓa haa ɗa, ɓen ɗon jaɓɓo, feƴƴina ɗa, ɓen no naɓa, feƴƴina ɗa, ɓen naɓa, feƴƴina ɗa, haa hewtoya ka yooloyooɓe ɓen. Eɗen anndi noon ɗum ɗo, woɓɓe goo naftorde moƴƴi. Ɓay no anndi ko million ji buy fokkitooɓe ɗon o, ko million ji buy fokkitata e muɗum. On tigi hewtoyi wo, o hewtoya wo, kono wonɓe ka laawol ɗo ɓe kan o réseau ɗo, kamɓe kan ɓe henndoto ko maɓɓe kon. Ɗo ngol yahugol ɗo fewndo tiindo ngo maayo ɗo, ko konti wartagol, ko anniyiiɗo no wartaade. Si Allah newnanii mo ɗum, o wartike, fayde o kontaama warɗo hoore makko. Si Allah hisinoyi mo, fa bi fadlin minhu, haray ko ɓural immorde ka Allah. Haray hiɗen rentina ɓee sukaaɓe, yo ɓe anndu no wuuree gaa kadi. Europe ka wona e hananeede ɗoo, welaa wuurude dey. Wallahi welaa wuurude. Wonaa ko sikketee ko woni toon. No woodi wonɓe toon maapiiɓe heɓugol paasi ko artira. Tawa maraa fayda hay ko ñaama. Ko gouvernement ji ɗin fawti ɗum toon ko ñaama beru hiraande e coƴƴa pet no eɓɓa virgule haa tawi ko millim naa yo ɓeydo hay huunde, ko beru tun no wuurira. Ta heege warmo ɗon. Hara ko ɗum, ko non ɓe jooɗori. No woodi wonɓe heɓude, tawa ko jawdi dagiindi, kono ɓen ɗuuɗaa. Neɗɗo mo janngaa, alaa métier, alaa hay huunde so wonaa e doole ɗen. Annde Europe, fayra gollite doole kon ɗuuɗaa. Fof ko machine ji, robot ji no woodi. Fof ko machine ji fof, hay yeeyugol ka station ji. Ay ɗum a tawa station, ay gooto alaa ɗon, ko an tun e machine o. A cippot tun, composa, ƴetta carton ma kon, ukka ɗon, composa yo machine o yo taƴu ɗon mbuuɗi haa saaba kaari, filitre haa saaba kaari. Oyno ma mi newni, ƴetta unta ɗon far kala ni wiya ket. Si ko ka billet, ka train je, ka métro je, fof ko an tun e machine o. Yimɓe alaa ka golle. Fof ɓe waɗi ka yimɓe gollanta, fof ɓe waɗi machine ji. Ƴaha ɗon honɗum? Kamɓe hoore maɓɓe, ɓe ƴetti yimɓe, ɓe yoɓude ɓe ka cuuɗi. Ɓe ayni ɓe, men wakkili, ɓe moƴƴina machine ji ko golla, men yoɓa yimɓe ɓen ɓe ka cuuɗi maɓɓe. Parce que machine ji ɗin kañum watta revendication, watta grève, watta ɗum ɗo wujjata, ɗum annata ko ara tawi hannde miɗo nawni, hannde ɓeyngu am no nawni, miɗo addi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓe inni men yoɓugol yimɓe ɓen ka ɓe jooɗo ka cuuɗi maɓɓe, men ƴetta machine ji ɗi golla, ko ɗum ɓurani men. Donc, buy yahuɓe ɓen, si ɓe hewtoyi toon, wallahi, ko tonngi ɓe niisugol o, ko ɓe wongol balɗe ɗiɗi. Sukaaɓe yo ɓe rento, gaa kadi no wuuroo. Si on tigi gollii gaa ko o gollata Europe kon, wallahi, ma Amérique, o heɓay no waɗa. Leere 16, 17, 18, e nder 24 heures on, ɗum ɗon fof ko gollaani. Sa golli ɗum ɗo, wallahi, heɓay goɗɗum. Heɓay no wuurira. Amma mawɓe ɓen, ko ɓuri ɗuuɗude ko e sukaaɓe on ɓe yaadi ɗo ɓen, mawɓe maɓɓe ɓen newna. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. No woodi non woɓɓe gaɗa famude mawɓe maɓɓe ɓen. Yahu an kadi. Yahu an kadi. Haray mo newnani ɓiɗɗo muɗum yo yahu ɗo unto e laakol ɗo, suutagol Europe. Yo anndu ɗo kanko woni sabu kala ko heɓi paykun. Ɗum ɗo wonaa ko dagi. Ɓe jogiiɓe ɗi réseau ji ɗo, wonɓe e suunude koye paykoye ɗo, holla ko feƴƴoyi kon, hara ko anndi no ɓe woni e waɗirde, ko fayda ko ko eɓɓana. Ɓe yaha jooni ɓe laakol ngol fof kun yoolo. Ko heewi kon laakoy ɗiɗo yoolodata. Si kun ɗo yoolike, aroowo kun feƴƴoya. Fii wota marché ɗen bonu. Ko waɗi si tawi fof no yaada yoolo, no yaada yimɓe, ɓay hay gooto alaa feƴƴude, mi alaa yarande kadi. Kono si tawi tun woɓɓe no feƴƴude seeɗa, on tigi ne, "Ah, no gasa min ko e feƴƴooɓe mi jeeyoyte." O yejjita yoolagol ngol. Ɓee ɗo wonɓe o sabu ɗo, o konti wonɓe e warde yimɓe e hoore tembete. Kala noon yawɗo tawoy Allah laakara ɗo, tawi mo yooɓi ko wiyetee shirku ko, maa mo yooɓi wonki juulɗo waraaki hoore tembete, haray o gaynaali. Sinda so yahan. Allah, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban azima." Ɓe o réseau ɗo, ɓe wurniri hoore muɗum, wurniri ɓeynguure muɗum jawle harmuɗe. Jawle tawa ko coggi wonkiiji julɓe, sukaaɓe, woɓɓe no gayni université, woɓɓe no ka université, woɓɓe no heɓi bac. Sukaaɓe woɓɓe ko bajjo ka yumma muɗum, bajjo ka mawɓe muɗum. Tawa ko coggu wonki on ɗon an wonɗa e ñaamude, ɗum wonɗa e sodde otooje, ɗum wonɗa e sodde conci, ɗum wonɗa e ne'irde ɓeynguure maaɗa. Ya wayla, e bone ma. Allah dandu en sifa ɗum ɗo. Aray en tori sukaaɓe ɓen yo ɓe ɗuytu faaleeji maɓɓe ɗin, ɓe eto ɓe heƴa, ɓe golla ka leydi maɓɓe, ɓe développa leydi maɓɓe ndin kamɓe kadi. Mawɓe ɓen yo ɓe eto ɓe danko ɓiɓɓe, ɓe ne'a ɓiɓɓe neediiji moƴƴuɗi. Ɓe o réseau ɗo yo ɓe accu, ɓe hulu Allah, yo ɓe accu ɗum ɗo. Sinaa ɗum ɓe yewi fayɓe men ɓe. Wallahi no hulɓini. Mi torike Allah yo Allah fewnu fof. Eyo, mawɓe goo ɓe manki, Ko honɗum wasiiɗon oo ɗoo jamaa fewndiiɗo ɗoo, ɓe nanii ɗon fiina dambugal Lambanji Sumordaani on fii ka julde kulol. Wo kono maaku no haa hewtoy nokku goo, maaku ɗon si hewtii nokku goo, kaafa kan sortaama, on tigi darnanay ɗen julde nden, o habbiroya bambe ko. No gasa rukuu on, sujuudu on hewroya koosa. Haa ka on tigi gayni julde, ɗon ɓe yi'aali wo ka wiiɗon ɗon, Alla waɗi ɗon, yewɓe ɓen combat faber, mo tawa jooni ɓa hewtii ɗo, ko ittugol wonki, jooni awa waɗe gasi yahon awa ɗon juuloyo. Ɗon ko on tigi jokka haa o juula o, kono ɗo si ndaaraama ka yeeyooɓe maa ka safeeɓe ɓe maa kala ka waawi wonde mo bee golle mum ɗen, mo bee waɗanay ɗon hoore mum e faber moɗa tigi tigi on ɓaano fewndo ɗi yo ɗumanno. Jooni ɗon ɗa Alla waɗanaani ɓeyda yawɓe fii makko ɓen tigi tigi. Ɓe yahi ɗon haa tawi ko yo wonki saabu kono bee on tigi ɗum. Haray ko honɗum wasi ɗon tagoore nde fewndo o saa'i ɗon e o alhaali? Tawa en yewtiino fewndo ka fuɗɗiɗen ɗo dambugal fii julde nden e o darsi men ɗo tigi. Ɗen anndi julde nden ko tugalal ɗimmal ngal e tugaale Lislaam. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yo maakani en e golle jiyaaɗo ɗen fof ñande darngal. Ko attete ndaareede e ko o gollani Alla kon fof fii heɓugol aljanna daɗa yiite, ko julde makko nden. Si nden ɗon moƴƴi, ko lutti ton kon moƴƴay. Si nden ɗon moƴƴaali, ko lutti kon ko hayketee ɗum. Ndee ɗoo julde wonaa samakalaare. No Cheikh Mouhamadou Rafi wiiri non e darsu meɗen mo jannguɗen fii salaatul khawfi, julde kulol, wi'aama hay si tawii hakkunde julɓe e ɓe wonaa julɓe, ɓe nanngondirii, ngal yalti e serdu, ngal naati e serdu, fewndo ka tawata no fettaɗaa, no fettaɗaa, bombuuji no yanaɗaa, misilji no piitoraɗaa, hay ɗon wagtu on heewi, wonaa yaa accu dey haa gere on lannoya, si inna a juulay. Ko yaa juulu ɗon e alhaali no waawirɗaa o. Si tawii ko yaa sujju, ko yaa sujju. Si a waawataa ɗum, yaa jogi finkaari maa, yaa fella ɗoo, yiltoroɗaa, fellaɗaa, fentaɗaa kure, ko yaa habbi ɗon, Allahu akbar, Allahu akbar. Hay e on alhaali ɗon, ka tawata ko golle Alla, spécialement golle ɓurɗe mawnude. Si julde nden feƴƴii, ko ɗen wonɗaa e waɗde, kono hay ɗon a favorisaaka, inna jooni ɓay ko Alla wonɗaa e golle, annduɗaa kadi ko golle Alla, jooni accu ɗum ɗon. Ɗum ɗon itti e sikki kan service ma an hoore ma an tun, golle hum ma, butiki hum ma, oto hum maaɗa, atelier hum maaɗa, lekkol hum ma. Inna a fewn ɗo, a ɗo anti yo ɗumanno tun seeɗa, awa yonti jokku ɗum ɗo tawa yaltina haa yaltina kun lowum ɗo. No woodi buy ɓe tawata wagtu on feƴƴiray ɓe few, fii honɗum? Ɓay ɓe doginde oto. Ma ɓay fewndo client no woodi. On tigi yejjiti, si mayde nden arii ɗon jooni, nde ƴettay mo ɗon, nde acca ko o maapinoo ɗon kon fof, nde wiyata ɓay jooni haray fewndo hiɗa doginde oto, ma fewndo hiɗa jogii golle, a occupé ɗum ɗo, ɗum ɗo, yo mi accan taw seeɗa haa ɗum ɗo gasa. A gasataake wareede, ɗum ɗo gasaali. Yimɓe ne wotta ila dey. Mawɗo bunɗo ari tawi Nelaaɗo, o wi'i Nelaaɗo, ko mi nayeejo, ko mi bunɗo, mi maraa ko ɗowan mi naɓa mi ka juulirde. Ene, a newnanay lan mi juulu ka suudu an, hara mi yaari ka julde jamaa? Nelaaɗo maaki, hii. O welti, o fokkiti, o yahi haa Nelaaɗo maaki, hee, hee, hee. Ene, si noddinaama ka juulirde a nanay? O inni, hii, o inni, fa ajib. Nooto. Nayeejo, bunɗo, o maraa ko ɗowa mo. O newnanaaka tultugol julde jamaa nden. Julɓe Alla ko koy ngantohoy, koy moƴƴinanɗen hoore meɗen. Ko koy ɗo jogitoɗen hara e yahaali ka juulirde. En ɗayni hoore meɗen, ko Alla yaldanne ɗen nde hoore men. Jazakumullah khair. Ɗo no laati darsu on e ɗon ɗo. Darsu on laatata ko hannde ko waɗi. Mi ronki. Mi ronki ɓay mi jogi conférence kadi ɓaawo futuro. Mi ronki ko cellal ngal kadi ngal timma foti. Jooni haray accen, inchallah, so tawi cellal ngal no woodi yontere hannde. Darsu mbirata mujtahi ɗon. Yaafoɗen hannde, yande. Jazakumullah khair. Lande ɗe waɗen yontere hannde kadi sallah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.